Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuudal Plaku TV. Derɗiraaɓe, hande bo mi waddani en lawol no goɗɗo yata creera page Facebook. Ɗuɗɓe ɗo mari haje creego page Facebook, ɓe anda no ɗum creirta, ɗuɗɓe bo ɗo andi ɗo creya. Mi yiɗi mi holla on ha nder video mai, watani am hakkilo laari videowol mai ha ngol timma. Arande mai ni derɗiraaɓe, to hande on feni warugo ha chaine amin ƴonetenga Kuudal Plaku TV gal YouTube, on lara gal jungo moɗon nyamo on tawan babal ɓalewal ɗo windi bindi daneji ɗo windi sabone. On wara on mema dow ton banni, to on memi dow ton on aboni, ɗum waddanan on toɓɓere. On wara on mema dow toɓɓere mai banni, sai on tawan ɗe ha les ɗo, nda ɗe warti ɗe tati, sai on mema dow toɓɓere nde dow ɗo, toɓɓere je ɓalejum ɗo ha dow, on mema dow toɓɓere mai banni. To on waɗi banni on aboni, kala ko min yerɓi fu on wawan on lara ɗum be koyɗum. E nonnon derɗiraaɓe, ta yejjite to on laari videowol mai fottani on wara ha dow jungel ɗo, on wara on mema dow magel banni. To on memi ngel ɓalwini hollugo on yiɗi videowol mai. E nonnon ta yejjite warugo ha ɗo ha windi partage, on mema dow partage mai banni, on partage videowol mai nder group ji moɗon WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram e ko nandi e majum. E nonnon ta yejjite warugo ha dedei commentaire ɗo, on wara on winda, on ƴama min ko on mari haje, ko on wala ƴamol bo on foti on winda ko mashallah tan on assana min ha commentaire mai. On yettama, on yalanama khairu. Dedei lawol ngol a tokkata heɓa page Facebook ha yaha creya. Mi tammi ɗuɗɓe ɗo wotinira page, en andi gal Facebook a waɗiran kuje ɗuɗɗe be page, a pibliyan kujeji, ko ɗum kuje soggu, ko dedei videoji maɗa himɓe lara, dedei a heɓan visibility ɗuɗɗum. Nonnon derɗiraaɓe, page Facebook ɗum page on je officiel. To ni aɗo mari page Facebook, a ɓuri an hutinirowo konte, ngam ɗum ɗo mari boteji ɗuɗɗi. Derɗiraaɓe, dedei bana mi wi on, kala marɗo haje fu on habda on abona ha nder Kuudal Plaku TV inchallah. En dillen nder Facebook, mi yaha mi holla on ta mi ɗuɗɗinana on hala. Arande mai ni en nasta nder Facebook banni. To en nasti nder Facebook meɗen, sai en wara ha didi tati ɗo. To en memi dow didi tati banni, en dirta ha ɗo, en wara ha windi page. En yi'a dow page banni, to waddi en banni nda dedei page ji meɗen, sai en wara ha ɗo ha windi ha creye. En yi'a dow creye, to ni dow creye sai en wara ha les ɗo, en yi'a dow commencer. To ni dow commencer ɓe waddani en babal ha ɗo, en waɗa inde page je en mari haje creyugo. Mi waɗa Kuudal Plaku TV. To mi waɗi Kuudal Plaku TV, sai mi yi'a suivant, inde je on mari haje fu on waɗata. Don nda ha ɗo ɓe waddani am mi sufta category, mi sufta je toi. Nda ha ɗo chaine de télévision, music group, santé, beauté, épicerie. Don mi sufta chaine de télévision, nane ma Kuudal Plaku TV en andi. Mi wara mi yi'a dow suivant banni fahin. To mi yi banni ɓe holli am miɗo mari lien na, to mi mari lien ko je YouTube am, ko je TikTok, ko je toi, to mi mari haje sai mi waɗa ha ɗo mi yi'a suivant. Min de mi wala haje waɗugo lien, sai mi wara mi yi'a ha ɗo ha ignore. To mi yi dow ignore banni, nda page am creyama, sai mi yi'a dow termine. Mi yiɗa mi connecta nga be mode gratuit. To derɗiraaɓe, mi tammi on laari page am creyama, mi wara mi nasta nder page am mai banni. To mi mari haje mi waɗa profile ha ɗo, mi waɗa couverture. E nonnon derɗiraaɓe, dedei ha videoji luttuɗi mi hollan on dedei laabi goɗɗi ɗi on huwirta ha page moɗon. On yettama, on yalanama khairu derɗiraaɓe. Derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuudal Plaku TV. Numéro WhatsApp 692 46 13 46.